Aray, mi salminiima. On salmittaama. Innde nden? Mamadou Lamine Sow. Ko honto e ka meɗen, Mamadou Lamine? An wiyay tun Mamum e Kindiya, parce que anndi so woni haa jilli. Naam. Haray nodduɗi fow. Ne. Ko Mamum mi heɓa, mais ko Kindiya mi ɓuri anndude. Awa, haray musidɗo men on ko mo Mamum, on ko jombirte kon. Ko honno ɗum innete ka Pular? Ko jombirte ko wano honɗum, ko ɓe tiggata mo kon ka honɗum? Selon moi ko seleli. Seleli. Ko honto tippuɗaa haa wiiɗaa ɗum ɗon? Ko honto ngal Pular maa ɗon iwri? Non, min ko non mi wowi nanirde depuis ko mi woni paykun, ko ɗum mi nanata ɓe inna ko debbo on tiggete kon ko seleli. Si debbo on tawdaaka, wano ni ko honno ɓe innata virginité ka Pular? Non, si tawi woni o tawaaka debbo, non, ɗum on accanay lan de terme on quoi, haray ko maamaare o noddete. E Treviso, Treviso, wallahi. Ah, kanko o haali ko makko ko woni kan ko maamaare. Jooni hatta ɗo waawi men anndinde ko honno virginité innete ka Pular, si tawi debbo on tawdaama, maa si o tawdaaka.